ko mino Dieynab Sam debbo mo Seno Palle mbeɗa wiya giɗo leñol guindiyanke leñol daraniɗo leñol woni lamtoro sall gorko mo ndulmaji dembe mbeɗa yima manditare jaam e kisal yo Allah junnu balɗe moƴƴina battane sabu gurdam ma waɗi nafoore manditare jaam seydi Sall. Ko min Maimouna Oumar Diallo e mbeɗa wiya lamtoro sall manditare jaam e cellal e kisal e ɓuural e ɓamtare. Ko min Aminata Anne jontaɗo Ngenar debbo mo beelinaɓe weedu jama wuuro mumen mi wi lamtoro sall manditare jaam manditare kisal manditare ɓuural manditare ɗaɗal. Ko min Aissa Dia debbo mo Nouadhibou mi wi lamtoro sall Abdou Tafsir manditare jaam ya wuura ha Kaaba kisal seydi Sall. mino Jama Fulɓe gorko mo Bonji wi manditare jaam lamtoro sall Abdoul Toksir. mino Hamidou Ndiaye mo Horko Diare mbeɗa wiya ceerno lamtoro sall manditare jaam sall Allah junnar balɗe makko moƴƴina battane nde tawno gurdam makko ne waɗi nafoore leñol ngol noon min woni mawmo manditare jaam e kisal. min Mamoudou Mbo giɗo Pular mbiɗa wiya lamtoro sall Abdoul Toksel manditare jaam juude balle e moƴƴude battane artude Allah e yaajede ya gurda e jeewo ma kam e sukaɓe ma dendagal yiɗɓe ma na min ya barki Seydina Tidiane. min Jalluloy Mardi Pular debbo mo jawtani maayo mbeɗa wiya tan ceernam lamtoro sall manditare jaam balɗe juuɗe e battane moƴƴe gurago juuɗe wonda e cellal dumingal sabu gurdam ma ko nafoore leñol ngol seydi Sall. Ko min Mari Acc debbo mo ndulumaji dembe mbeɗa wiya manditare jaam e cellal e kisal kaw lamtoro sall Abdoul Toksir gorko mo ndulumaji dembe ya wuurko juuti sabu gurdam ma waɗi nafoore. min Mariam Dia debbo mo Gudduɗo Ndiyeɗe mboɗo wiya lamtoro sall manditare jaam yo Allah junnu balɗe moƴƴina battane yettina kala faɗare. manditare jaam lamtoro sall manditare ɓuural e ɓamtare o ko Allah jaali ba moɗala e jeejango takkuɗo. ko mino Kodda So mboɗo wiya lamtoro sall manditare jaam e kisal e cellal gurdam belɗam battane moƴƴe. eyi manditare lamtoro sall e ñaganmomo cellal balɗe juuɗe e battane moƴƴe Abou Diamo Galoya. lamtoro sall manditare jaam Diara Gollo debbo mo Madina Gounass. min Jallis Lowre manditare ceerno lamtoro sall gorko mo ndulumaji dembe taweteɗo leydi Espagne manditare jaam. ko min Khadijatou Ba jontaɗo galle ma mi wi lamtoro sall manditare jaam e cellal e kisal balɗe juuɗe e battane moƴƴe. ko min Sawdou Tall debbo mo Dañcaɗi en mbi ceerno men lamtoro sall manditare jaam juutde balɗe e moƴƴude battane cellal duumingal seydi Sall gurdam ma ne waɗi nafoore. o ko min Laboudali debbo Mbahe mbiɗa wiya lamtoro manditare jaam e cellal balɗe juuɗe kadi e battane moƴƴe. assalamu aleykum lamtoro sall Abdou Toksel commune Harouna Ba Tissinthi Dialiguel docteur Harouna Ba salminima wi manditare jaam gurdam juɗɗam kisal e yaajede. ko min Guindiyanke Diop manditare jaam ceernam lamtoro sall Abdou Toksel. hande ñalawma o fotani ɓurde ñalawma Abdoul Toksel lamtoro sall mbima manditare jaam kisal e ɓamtare e ma yo Allah junnu balɗe moƴƴina battane ɗe Allah hokkuma sago ma e soto Ndiaye debbo musidji jaam joor. salam o ko Sala Dem ɓurɗo andirede princesse Anne lamtoro sall wiyama manditare jaam kisal ɓamtare balɗe juuɗe e battane moƴƴe. komin Mamadou Dia mboɗo welti e manditare lamtoro sall ɗum noon yogueno jurno gurdam moƴƴina battane manditare jaam kanko e dendagal kala julɓe